coftal-ɓalli men. Aysatu li. heɗiɓe RFI Fulfulde yewtere coftal-ɓalli men julmo wuuri ko weltare noon wonanimi hannde addande on yewtere nde coftal-ɓalli men hiɓɓini hitaande ngam mawninde nde maritare noon min gari ko ɗo e dingiral innirtegal 11 players yadude e hoɓɓe men min attat wiide hoɓɓe men saabu ɓe ko wooɓe nde ɗo yewtere ko duusoɓe min mbiyatmi tan Haruna Deme e Jeynaba Sow kañum e Mammadu Fall e gollidiɓe men heɗiyankooɓe ene ɗo ene mamin keɗo heɗotoɓe ɓe holno jiiri golle ɗe holko hani waylede hen holko hani ɓeydede hen anniyaji mabɓe so heeɗi hen kadi mamin kal ko haɓɓodi e kawondire éliminatoire kawguel kan yoga e diɗɗe tawateɗi kawguel nguel gandama tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men e nde yewtere ɗum noon bisimilla. hande ko ñalawma welo kongolam gadigol ko yettude Allah e yettude mon somin keeɓi yettade ɗo ene hande ko sababude mon ɗum noon min jarni on min mbi yo duuso ɓooya ko jarnude kadi yaaɗiɓe men Haruna Deme a salminama a yettama. Aysatu a salminama hettiɓe ɓe kawruden ɗo ɓe public arɗo hew tawtude hen on en calmini hettiɓe ɓe kala eɗen jogui weltare hadi hitande nde ari tawi en ɗo hen en jettira ɗum Allah e nela ɗum. Ewa Jeynaba Sow anni e julmo wuuri jul kewɗo Aysatu li a salminama en calmini dendagal hettoɓe RFI Fulfulde ha tengti public mo ganduɗa ari tawti en ɗo hande en calminiɓe kamɓe foof eɗen mbiyaɓe kamɓe foof julmo wuuri. Ewa Mamadou Fall anne bisimilla ma mi accuma calmina hande arɓe tawtorede yewtere nde. a salmitama Aysatu en salmini kadi kala arɗo hannde eɗen jaade mabɓe yewtere men émission mon coftal-ɓalli men en jarama onon foof. eywa anne on jarama oɗon gandi noon tedduɓe emin ɗo ene 11 player yadude hande arɓe tawtorede ko heɗiyankoɓe min jettiɓe e koɓe gari ɗo ene min jettiɓe kadi gollidiɓe amen wooɓe wonde ɗo henne baɗono Oumar Sow baɗono Alhuseyni Ba baɗono Moussa Bari kamɓe fof ɓe jettama ha e hooreɓe ɓe ha e joguiɓe karallagal ngal Malang Sonko ha e Sara Doumbouya kañum e wondude Bara ha e Seydou Aboubacar ha e Souleymane Ndiaye kamɓe fof ɓe jettama mention spécial ko wiyete Ousseyni Tall kanko ne ñande foof yewtere foof o tawete ɗum ɗum noon o yettama tigui rigui tedduɓe en jokkat ha fa hande saabu mi haalani on hande ko ñalawma manditare heeɗiɓe ɓe noon gaddi jiyanɗe mumen e holko jiiɗi yewtere nde waya e holko ɓe jiiɗi wayle hen walla tan ɓeyde hen keɗoɗen ɓe garten. ko musidɗo mon Moussa Ba sene busoɓe leydi men Mauritanie eɗen jogui cofte ɓalli kewɗe poɗɗe arde ɗo kono gaddaten ɗo tan ko sport football o wona fof ko petenten gon ɗo so tawi comme no RFI waɗirta radio foot ni kalten hen tan ko haala football ko ɗum woni hen inconvénient muji en ɓulnoto wonɓe haralleɓe mum to banggue so tawi ko sifture so tawi ko football ko wawi wonde foof tawa eɗen jogui karalla muɗum tan gandana ɗum tigui rigui spécialiste muɗum. gueɗe mawɗon Hosel Tall ɗo e Dakar no Moussa Ba inchallah RFI coftal-ɓalli ka alhaali ɗum combat Sénégal o ɓe wowla ɗum ɗo ko fate fukkude jungo basket puccel jamdi naɓe yewta ɗum balo juuɗo balo koyɗe fte e jeux olympique e championnat ji meɗen Afrique la fo naɓe wowla ɗum ɗo coftal-ɓalli fulfulde ne wonani e welo mawɗen jarnano lobaji Aysatu li eɗen jarnat e Haruna Deme Jeynaba Sow Mamadou Fall Moussa Oumar Bari e Alhuseyni Ba Oumar Mamadou Sow eɗen jarna heeduɓe banggal machine aji to jeeɓe jokka golle hooreɓe RFI Fulfulde woɓe ɓeydo mintaji coftal-ɓalli ɗi. coftal-ɓalli men yitayno ko sago mbo ɓeyde mo yajne saabu mbo e raɓɓiɗi te ko émission goɗɗo fayida yimɓeɓe fof himo jiiɗi. dendagal heɗiyanke RFI ene weltoro yewtere coftal-ɓalli meɗen nde wonno juɓɓudi ndi ene rewi lawol coftal-ɓalli meɗen ene hani waɗede e nder yontere foof laabi ɗiɗi e so tawi ɗum dañaka minitaji yewtere nde ɓeyde minitaji ɗi yewtere nde watta ɗi ene pamɗiri min ha ko ɗon wawi hadde. Oumar Bassoum ko leydi Gabon min ndem guila coftal-ɓalli fuɗɗi ha faade joni mi yeɓa ɗum direct sampari hadi mi waɗi ɗum partagé hay oɗo adima inchallah kam aɗa andi hade ɗum yebde min beltimi hen noon invité ji ma foof ile Oumar Tohara Mamadou Sow Moussa Bari Jeynaba Sow e Fall e Ousseynou Ba Abdoulaye Diallo Hamid Deme gorko bawɗo mo waɗamo suivre no fewi ko ganduɗo kadi RTS chaque mercredi omo artoon galas sport mboɗo yeɓamo no fewi
on meeɗa mankude hay sahaa gooto waɗi respecté sport o hay vraiment kala ko giɗɗa hay oɗon kaala heen yuɓɓi kadi wilda men tan ko waɗi nafa ton kalton wona tan émission ngal ganduɗa 4 tanan taw ko hay darra ala nafoore aɗa heppa ni ko gasat min de hay 25 minutes ɗo ene moƴƴi ha maayi debbo labaɗo weltanama on hiɓrama alhamdulillah on jarnama ko woni ɗon toon min Hammadou Diallo gonɗo waga dentanga gilla uddita aussi en tar watti kam to minga miɗe hettino sanne toftere ɓangal no weeli kam sanne so mi yiye fof ko oñi ɗon ono darti minen komi addu'a tan Allah ɓeydu ɗum Allah waɗa ɗum sembe Allah ƴeftu ɗum woɗi sanne hunde ka fof wala ko wala ere amma min ko Allah mi yiyay fof dago torra majju hunde fof ko waɗi aussi en tar yalta holla résultat mum faalaɓe gilla e tubakoɓe fa e ɓaleɓe ndele wallay ɗum fof no famini sanne yo balli ko mango noon sabu min kam andanano balo fe sanne e ɓaleɓe ɗo tan andannomi saabi makko e ki famumi nanami inɗe le tubakoɓe keddiɗo e balo mumen Allah holle mo e yeeso mum Allah e wanna ɗum ƴetto fa ɗum heeɓa télé yimɓe ndaara ewa ɗum woni yiyande heeɗiɓe ɓe mataw erago moon nanama saabu hooreɓe ɓe ene ɗo Timmi Ba nani mbiyeɗa ya ɓeydu silmaji ɗi yewtere nde waɗa si hay sinno ene waɗa laaɓi ɗiɗi e nder yewtere nde hooreɓe ɓe nan ɗo ene ɓe nani hawnaki maɓe jaabo e ɗen namdi walla anniyaji so on mbiyen tan kadi so yewtere nde juuti ha ɓurti kam welata Jeynaba ko ɗum gowɗa wiide seeɗe o woni barke o haade min jokkude noon mbeɗi jogui namdal ñande min gadoto wadde yewtere nde ko to e jayde RFI Fulfulde haalirde meɗen mate oɗon ciftoro toɓɓere nde min jewtitanno Haruna min de mi siftora hitaande hankadi a siftora Jeynaba a yejjiti ko football de wonno ko fuko koyngel wonnoɗa ha Mamadou Fall min émission kam gadi ɗo eyi mboɗo siftori ko batte sippiro wonno batte sippiro an ko yewtere ma adide kono yewtere adide waɗede ɗo henne holko wonno toɓɓere nde ɓe jejjiti mi hokkat ɓe tan mataw ɓe ciftoro seeɗa holko wonno yewtere men adinde tedduɓe on calminama on mbiyama bisimilla e coftal-ɓalli men ko yewtere hesere nde RFI waɗanta on alet kala e nde yamɗe ko weltare noon wonanimi kaleten alet hannde nde koko yowiti e ɓurƴe kawgel kan batnoɗo alhamisa ƴaɓɓine nde to Côte d'Ivoire jaadeten hen koye biyeteɗo on nani ko toɓɓere nde wonno ko haala urƴe saabu nden kawgel kan ene fewjitino min kalno ko haala urƴe woni éliminatoire walla diɗɗe kannoɗe fottude e ngam tawede kawgel kan ko ñande 15 lewru 10 ɓuru noon wonno tedduɓe joni en kalat goɗɗum woni kawondire ñalaande nayoɓere ha hande koye éliminatoire kawgel kan ñalaande nayoɓere noon joofi so diwi Maroc pewjowo kan o ene waɗi diɗɗe timminɗe toɓɓe namdade ɗe gam tawede ɗum Haruna mate aɗa wawi attande en eɗen diɗɗe eɗen gandi wonde tiddeɗe ne kewno seeɗa kono ham futtima leerde won ɓe ganduɗa keeɓi pour yaade jeeyede yeeji men jara pa to en to Maroc aɗani coupe d'Afrique paɗo to Maroc watta lewru décembre faade janvier 2026 décembre 2025 fuɗɗoto faye 2026 ɗum noon won hen jeetato ham kañumen keeɓi penni gayni yiyama haadi jeetato wonɓe jani ɓen ham jaggama wonne jeeyita he yahoɓe caggal ɗum noon no waɗi haadi ko Sénégal ene jeeya hen leyɗele mawɓe ɓe kewɓe hen gani yiya tan leydi wanno ganani hande hulana wasa pennude eɓe jogui haadi keddora seeɗa to ɓe mbawi loggade ɓeteɓe mbawi yaade kono wona heewi seeɗa Nigéria ne taw suwa tawa leerde hakkude mum ayi waɗi hakkude mabɓe Liby ho ndem jeehi toon nde ha pettol ngel fin caggal ɗum waɗani rutta eyyi ɗum noon ɗum tan jaggate en jeetato ɓe yaham jeehi leyɗele mawde to wayno Sénégal en Maroc en kañumen fo jeehi Algérie Égypte faranoɓe ɓe ham gaari ne heddi noon champion d'Afrique joguiɗo raaya o woni Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire noon so toppel gotel mankira so yeehi Sierra Leone jawtuɗo o hawa toon ɗum haadi pennani so dañino toppel gotel tan ko noon heddora petteti ɗi e nder hen wawi dañde gotel ngel mankira ngel
eywa Mamadou Fall an hol yiyande ma hen en ji mataw diɗɗe mawɗe ɗe foof jeehi ko wayno Sénégal, Algérie, Maroc, Égypte, Burkina, Cameroun, RDC kañumen foof jawti mbeɗe sikki Cameroun walla mbiyan Côte d'Ivoire kañum yawtani saabu e kawodiral mum cakkitingal waddude Sierra Leone Côte d'Ivoire koko hawa an holno jiruɗa ɗum ɗon? eyyi no jiirimi ɗum ni kono Haruna haalirni tan saabu ɗum sa ƴeewi ko diɗɗe mawɗe ɓen jawti kono noon ha joni wona ɗiɗɗe mawɓe ɓe foof jawti taw ina heddi saabu ɗum so wiyama Côte d'Ivoire mo ganduɗa kañum jogui ko ganduɗa ko ɗum woni mbuñare ndi ha joni yahani taw ɗon kadi ko caɗele ɓe ganduɗa ko to ene kadi woni Ghana walla itam ɓe ganduɗa kañumen goni Nigéria ɓen kadi sa ƴeewi oɗo saaha kadi eɓe keddora kadi ɗum noon mbiyatan tan ko won diɗɗe mawɗe yaaɓe taw kono won diɗɗe mawɓe kadi ɗi ganduɗa eɗen cabbi kadi ha joni ina heddi kadi cabbuɗen ƴeewen holko ɗum hollitta ko hedde yesso ande Jeynaba hol yiyandema hen a haali haala diɗɗe mawɗe hay Afrique du Sud ene jeeya e diɗɗe mawɗe ɗe ndi leydi ene ɗaminano mataw ɓenna guilay ñalande nayo ɓere nde kono ɓennani an hol yiyandema e ɗum e kadi ma en gartu e diɗɗe jooɗiɗe ɗe ganduɗa kañumen kam tawetake eyi kala saaha sa ƴeewi diɗɗe mawɗe ɗe kañen keewi idade ɓennude guila e law sa ƴeewi ko wayno Sénégal ene ko nanden keewi ni ko ardade e kippuji mumen hayso woni ngol ɗo kam Sénégal kippu Ousseynou Tall ko ko heedi yeeso mabɓe kono noon haɗani kam kala saaha ko noon yaranno ko to banggal Côte d'Ivoire ko ɗon bettere nde woni seeɗa kono Côte d'Ivoire kam ko Côte d'Ivoire enen fof eɗen gandi en jii koɓe mbaɗi Coupe d'Afrique ɓennuɗo o en jiino ɓe naatiri ha yimɓe foof mbi koɓe jooɗotoɓe en jiino ɓe gartiri wadde Côte d'Ivoire so tawi heddorama pottiti ɗiɗi wadde ɗamina no feewi en ɗamina no feewi Côte d'Ivoire ena ɓenna hayso woni kam ɓurno yodde ko wiye fasiraɓe mabɓe foof ɓenni guila ko adi ko kamɓene ɓe ɓenna kono ɓaade ko ni yaari ko heddi ko ne ko wayno Nigéria kañum ko jii ko pottital ngal ko waɗani ko ɗum woni haala ka ɗum woni hen caɗele ɗe ɗum ne soofi e nder Afrique caɗele mbayɗi ne waɗa ha mbiya caɗele aéroport yoɗani no ɓe bismirani yoɗani ne foti ƴewtede no fewi waɗino hakkude Gambie e Gabon somi jumani kono ngol ɗo mataw ɓuuri hawnade seeɗa ɓuuri musde eywa min mbiɗa yiiɗi garten seeɗa daroɗen e diɗɗal Sénégal ngal saabu en jii kawdiral mabɓe hakkude Malawi no wano Malawi nde ari ɗo ene Sénégal fi ɗum ko loggi nayyi kono nde min jeehi toon hay ɗum nde ko e jofde kawdiral ngal Sénégal Sadio Mané nanni mbaddu woturu onon ɗum ɗon mataw ni jogorano wadde de jogorano ɗum wiyete tan sa nawi moƴƴi dogoɗa petto mawɗo e nder équipe ma saabu no wawi so tawi wonde tolnita a ronki yaltude hen walluma Sadio Mané Sénégal no wooti hankkadi no wonay no tolni tan e pettugol anda e hoore mum ha Sadio yaltin ɗum hen wona goo wona hikka meeti ɗum noon ƴewete tan leydi mawdi e tohosiri fof foti so pettugol yonti yimɓe fof poti e nder terrain pettugol tan wontata caggal ɗum noon Sénégal nde Malawi ari ɗon nde aɗa andi yimɓe petti tan min hojoma 16 Malawi naaɓe golumen o yaltina totta kartal bodewal nde yaltinde noon ɗum webnani no feewi Sénégal pettugol ngol ɗum noon hollira tawi darde mabɓe taw tiidani taw aɗa andi Aliou Cissé ittama kono Pape Thiaw ari o dañani taw darnirde no yidiri ni yiya wonde fettoɓe ɓen won hollirnoɓe hoolare mumen e no wiyete Pape Thiaw ndew nemin kawi Malawi nde ɓe gari gayne nde kono joni noon ɓe puɗɗima ñingdemo wiidemo aha wona e makko mboɗo sikki e fettoɓe e koye men woni kamɓe poti ƴewtade darde mabɓe ƴewtoɗo ɓe gondiri ni saabu wayi pettugol ngol no yaari ni ɓe dañi heewi nde ɓe mbawi nannude ɓe nannani ɗum noon gonɗo caggal o ala fof wawi hen an gonɗo nder o tan so tawi a darda he darde podda darade nde yaatan hande mbeɗe ɗaminino noon guine naɓe tawe ɗo ene mataw timminan ɗo onon ne oɗon keddora kono Cheikh Guirassy ene waɗa golle payodinɗe hawnaki kam ɗo e ñalaɗe garoje ɗe guine ma tawe kawguel Kane Ousseynou Tall anne Burkina mara hikka kam mon keɓ ɗum ɗo ɗum desewal ngal hokkumo micro o mate wadda yiyande makko mara hikka aɗa ɗamini Burkina heɓa desewal Kane e jiide e poule mabɓe kam ko kamɓe gardi ha e Sénégal kamɓe goni yeeso
aran fof mi salmini heɗiyankoɓe RFI fulfulde fof mi yetti on e Burkina Faso miɗo waɗi yakare no fewi e sabude équipe amen o hannde inchallah ɓe holliri hoore mabɓe ɓe waɗi qualifié e premiére équipe africain qualifié ko Burkina Faso hoɓɓe sappo e caggal ɗum fa hannde ko warata ɗum ko minen e Sénégal miɗen ɗaminima min fowlu Sénégal min heɓa e ɗum wonano 13 points min waɗa qualifié premiére on jarama. Ewa a jarama Ousseyni Tall ma laaɓ ɗo e kawgel pangel koto Marako noon waɗata min kaali kadi haala Mauritanie mataw en garat hen kamɓe ne mbiɗa sikki kamɓe battini ɓe keeɓi tan ko toɓɓe tati Mauritanie jeeyaka noon e diɗɗe ɗe ganduɗa kañumen kam jalti ha laaɓi yaltuɓe ɓe ha laaɓi woni mbiɗa sikki Lesotho, Libéria, Eswatini, Namibie, Soudan du Sud, Malawi et Burundi Éthiopie ene jeeya hen Libéria ene jeeya hen kamɓe ne ɓe jeeya hen kono Mauritanie ne heddi ha joni ɓe heddora soɓe kawi ɓe keddora diɗiɗi en mbawi yaadani kamɓe Égypte ɓe ndenduno Égypte ham kañum ɓenni kasi kamɓe noon hoɓe tato fododiroɓe toon tikketiyel gotel keddiguel ngel pour ɓe mbawa pennude alay saago tan ɗiɗi ɓe keddoradi ham ɓe daña hen hay so toɓɓe nayyi wawata yaltindeɓe hen woni ɓe piya law gotol soɓe leydi mabɓe ɓe garta soɓe pi leydi mabɓe ɓe jalti battidiɗo o ɓe ƴeewa hoɓe dañi toon hayso toɓɓel gotel eywa Mamadou Fall an holko jakoriɗa e diɗɗal Mauritanie ngal mate a yi kamɓe hikkani mabɓe tawtore kawguel kan eyyi aɗa andi Mauritanie si on ƴeewi e ɗeɗo dumunnaji walla e duuɓi ɓennuɗɗi Mauritanie ne jogui darde badde fayide ko fate batte coftal-ɓalli ha ko ɗum saabi hikka soɓe jahani e oɗo coupe d'Afrique cikkumi tan ko wonta ko e cakkitingol ngol wattunoɓe lawol tataɓol koɓe tawe kawguel ngel soɓe jahani noon ma mus no fewi e leydi Mauritanie ma mus kadi e elto mabɓe de eɓe mbiyanno so tawi o yahani tan mataw kankone ko ɗo Aliou Cissé rewde Sénégal kankone go cittako ko ɗum saabu ɗum koye lawol woni et puis sa ƴeewi Mauritanie kadi fettoɓe balɓe wonɓe toon ɓe kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa eɓe kullita koye mabɓe kala saaha wadde Mauritanie so yahani coupe d'Afrique tan cikkanmi mbiyatmi ko toon ko hunde nde ganduɗa ma mankuɗa hamme ma metto e leydi Mauritanie no fewi noon eywa Jeynaba anne min garta e ma tan anne ɗum diɗɗal Mauritanie hande suwa hebde toɓɓe ɗe heeɓi kadi ene famɗi woroto tati Égypte hawi ɗum mbiɗa sikki ɓe jeehi toon Égypte hawi ɓe e diguiral muɗum ɓe garti Mauritanie kadi Égypte hawi ɓe an holno jiruɗa diɗɗal ngal Mauritanie kam oɗo sa ko mbiɗa soɓe jahani ma mankude hammi noon mbay jalala en koreji Moussa ɗi Moussa yimɓe nanata ɗum arga enne Jeynaba nana malluma ga kono kam poti jeeyede hen so Allah kono oɗo saaha kam sikkani sone weɓiniɓe sono woni tan toɓɓe tata walla kam ko soɓe dañino polgol gotel ne wawi ɗumninde ɓe woni koɓe jogui e leydi mabɓe koɓe mbadda hen hay ɗum kadi wona ko weeɓi saabu ene ma satte mabɓe wonno hande oɗo saaha taw ɓe jogui hade toɓɓe 4 en 5 en kamɓe gona e wannede calculanede kam e yeruji kono oɗo saaha kam wona hunde weɓde mabɓe kono soɓe jahani kam ma won hunde musde no fewi mabɓe saabu ko reggodirɗo ko foof ɓe gowi yaade kala saaha koɓe yahoɓe te so jii oɗo ɓennuɗo ɓe kollori hen koye mabɓe no fewi wadde moƴƴanno koɓe ɓeeɗo yarude yeeso kono oɗo saaha kam soɓe jahani ma hersino eywa won diɗɗe ɗe limtuɗen ɗo ene kono mbiɗa yiiɗi garten kadi e diɗɗe goɗɗe ɗe min lintani ɓen cuwa yaade kono diɗɗal bangal no hande Soudan ni hande waɗi golle mawɗe e ɗeɗo ñalaɗe nayyi pettaɗe so diwi Soudan mata ene waɗi diɗɗe goɗɗe ɗe ganduɗa on ƴeewi golle mabɓe ene mantini tigui rigui won hen ɓe ganduɗa golle mumen kam ene goye seeɗa ko wayno alimi nane Ghana mataw ene fadano e diɗɗe mawɗe ɗe kañum arani so diwi Ghana so diwi Soudan mate walla Soudan ni kalon e golle labaɗe payodinde ɗo ɓe gone e wadde min jaggumi hen RD Congo République démocratique Congo kamɓe darne mabɓe no fewi yiyama wonde won hoɓe gaddi hesti hoɓe gandirano guilay coupe d'Afrique baddoto hen te Côte d'Ivoire jawtuɗo noon ɗum futti ay hay élémentaire coupe du monde he noɓe darne mabɓe ne dari hande fewi seeɗa mi haali joni Ghana hoy ɓettere wonde Ghana hande hoɓe jogui wasde mum jeeyede e jeetato adiɓe yawtude so wona e jeetato adiɓe tolnade tadda ganduɗa yimɓe kulaniɓe ɓe mbasa yaade saabu koɓe jogui fettoɓe ho hande ɗo ɓe tolni le keppe mabɓe ɗo tolnoridi yimɓe ne ponno yahorade mabɓe ko ɓuuri ɗum Nigéria fettani battidiɗo kono pettude jawtuddi wona hollirano hoorem hollirano hono
hollira tan darde moƴƴere ɓen tato min mboɗo jaggi won tan ɓe hoto bettere yon kono ɓe ɗiɗo ham hawni seeɗa no tolni ɗo leydi wane Tunisie hadi yiyama wonde darde andirano e football aɗande aɗa andi Comore tawoyiɓe leydi maɓe fiiɓe e kawri ñande ne woodi ɓe garti Comore kono Comore kadi kañum suwa yaade taw wa suwa yaade ma fada ha Comore woni ɗiɗaɓo woni ɗiɗaɓo kono noon ma fada ha no fam lewru paaru ndu yen wawta andude ɗo tolni ham saabu leyɗele kewde nan tolni doole hande sa yi Guinée équatoriale inna hen coupe d'Afrique jawtuɗo o yiyanoma goddo en joué wono meilleur buteur o wo yaltinama e équipe kamɓe ɓe hoɓarade suspend ɗum noon waɗi doole mabɓe aussi no fewi saabu kanko ho nannato wata no waye Guinée équatoriale noon Serou Guirassy hande waye Guinée noon Sadio Mané hande waye Sénégal ɗum noon so paɗo noon yalte équipe doole mo ustoto no fewi yiyama Cap Verde hadi Cap Verde tolniɗen ɗo suwa taw en kalani kadi haala Gambie en jejjiti Gambie en jejjiti kadi haala Mali ala Mali moɗo sikki doole mo jogui o foɓe mangue Mali ham maɓe no woto sikki tan kalmaɓe paral ngal soɓe dañi hay stoppel gotel tan ɓe timmintu kamɓe doole mabɓe ɗo tolni ɗo yiyama noon Gambie ham kañumen no hulana mbasa jeeyede hen mi yi Côte d'Ivoire naɓe ɓe ene ngabla ga ene poɓɓaneɓe kamɓene joni ɓe joni mon ɓennusi inchallah so Allah jaaɓi toɓɓere wotere tan keddoro ɗon eywa gartani diɗɗal maligal e diɗɗal ene wayno Gambie Mamadou Fall mi accuma tan tonga garene manditare nde saabu wonko faɗi min ɗo henne sosoɓe ɓe e camcamɓe ɓe nane puɗɗi mettitade eywa Mamadou Fall ko eyyi ɗon toon so en ƴeewi Gambie kamɓe kadi ɗiɗo dumunnaji ɓe mbaɗi ko waɗi fayida e batte coftal-ɓalli Gambie hande ƴeewiranɓe kono ƴeewiranɓe Mauritanie ni kamɓe kadi aɗa andi hande soɓe jahani e oɗo coupe d'Afrique kadi wontan tabi ko mettere no fewi saabu ɗum kamɓe kadi oɗo saaha ɓe puɗɗima golle ɗe ganduɗa kala ƴewɗo équipe Gambie sa ƴeewi ganda hande won golle gonɗe hen won koye lawol wadde soɓe jahani noon ma wonko uste golle ɗe quoi ma wonko uste golle ɗe anne Jeynaba holko jiiɗa e Mali e Gambie fofof sabu en cuusa arde ɗo ene kaalen ha jofnen tawa en kalani wallahi en kalani haala Mali en kalani haala Gambie nden te ma won no yira fasiragal ne tiiɗi te kamɓe wona fasiraɓe meɗen ko Mali ko Mexique ko fuɗɗode mabɓe nde wasno moƴƴude andi départ o so yahani tan caɗele ɗe kewaten Gambie noon ko no Mamadou Fall wini ko hono Mauritanie ni jeehi haaɓe gowi lawol ngol te kala nde ɓe jeehi kala saaha aɓe kewi hollirde koye mabɓe wadde noon so yeehi ha oɗo saaha ni kam aɓe mbiya ene wawi jaaha wawi mbasa yaade eɗe ñagonoɓe tan kam wadde way kono ne ɗesi hawnade seeɗa yo Allah won ballo tedduɓe en jettima noon e kaddi ndi haade min waynodirde tan ko yettude mon e heɗogol mon lobbol yettude kadi onon heɗiyankoɓe ɓe foof e kala tan jeeyaɗo e nde yewtere guila e joguiɓe karallagal ngal ha e yewtidiɓe men ha e hooreɓe ɓe eɓe nangui hen guila fuɗɗode ha ɗo hande somin jettima ɗo ko saabe moɗon ɗum noon on jettama on jarnama min mbi yo duuso ɓooy joni noon emin jogui ɗo ene ko sosoɓe jiiɗi tigui rigui ko sosoɓe ko wayno Oumar Sow to gonɗa to keɗɗa hoorema Jeynaba an mi yejjirima ni aɗa ɗo ene ka sosode hoorema kaldara gadde yewtere coftal-ɓalli timmini hitande min mbi koye men manditare jaam gaddene min jime manditare jaam ñalawma artuɗo ene weeli ha maayi ñalawma artuɗo bara tambe dow hokkata min gâteau on ji coftal-ɓalli men timmini hitande ɗum noon ngare mawninen nde ñalade min jetti on min jarni on min jetti Abdoulaye Diallo kankone koye yewtere nde o jeeya Alhouseyni Ba min jetti Oumar Mamadou Sow min jetti Alhouseyni Ba min jetti Moussa min jetti kadi heɓɓe karallagal ngal Sara Doumbouya min jetti Malang Sonko min jetti Souleymane Ndiaye min jetti Bira Ba Alassane min jetti Timbi Ba min jetti Jean Pierre min jetti fofof en jettama ɗum noon yo Allah hollu en tokkara ñalande yo Allah hollu en kadi arɓe ɗo ene ɓe Houseyni Ba jettama Dikoru yettama ɓen fof ene ɗo ɗum noon weeli tare ñalawma artuɗo weeli ñalawma artuɗo weeli
ñalawma artuɗo weeli coftal ñalawma artuɗo weeli on jarama Billet d'Omare, moi je suis heureux, billet Kobaé, joyeux anniversaire, billet d'Omare.